Assalamu alaikum bandiraɓe hettiyankoɓe yeɓiyankoɓe Ayaw Pindi TV bisimilla moni ruɓɓindu jayndeli moɗon weltare min dañi huccite moɗon oɗo subaka talata hande ko wiɗon tan yo Allah waɗan en jaam goto fof salminama e inde kono on manama e jettoɗe serenɓe men jejjitaka hay lawol gotol calminama juurama bertama juuɗe ñagama duwaw yuppa e Sénégal yuppa e aduna o foof ha oɗo rafi walla mbiyen boros wawa hollude en caggal ha mbawen ruttade e activité ji meɗen no subaka foof banimon debbo Aissata Ndiaye banum gorko Amadou Moussa bisimilla ma mbani mba debbo pullo a salminama a salmitama kadi e subaka he duwuji ma kadi mbiyama allahumma amin amin tawno yiɗama so Allah oɗo rafi yalta windere nde yalta Sénégal yalta Afrique sona ɗum tan hunde foof nan dari dal hunde foof nan dari ɗum noon en mbi amin e duwuji maɗa e caggal salmitadema noon ko salminade bandiraɓe ko salminde bandiraɓe jaafoɗon onon wonɓe e nder kamɓe caggal leydi Sénégal huccitoɓe meɗen e kala subaka joguiɓe coftal ko noon kadi enen koye meɗen joguirɗen weltare e weytare huccide moɗon kala subaka e wiide on assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Waaleykum salam wa rahmatullah. Ko ɓuri tengtude hande ene jiya ko ɓuri tengtude ine wayno ko ñawore mo ganduɗa ko Lamine Diack e ɓiyum Papa Massata Diack uddide hanki toon to hono leydi France kono kadi ne tawe hen toɓɓe goɗɗe foof noon jayde ɗi garti hen ko ɓuuri yaji Aissata wadde las udditen e ñawore Massata Diack kono noon tigui haade men arde e nden ɗon ñawore ɗum gudditata jayde las nde ganduɗa ari hande koye limore walla mbiyen gonka rafi coronavirus nder leydi men Sénégal tawi ko limore hanki ndewi noon ko tato tigui keddima e oɗon boros capanɗe jeenayo hesɓe kañumen tigui goni ko tawti limore wonno ɗo nde saabi noon ndiwi ko boros coronavirus ene jokki tigui laydi no hannirta ni kono ɗum ina tawe hen goɗɗum e nder jayde nde ko janggoɓe toon duuɗi jaabi katirɗe ɗe woni université ɗi kamɓe de kolliti wonde ɓe jeeyaɗani hay seeɗa option mo ganduɗa ko cours en distance woni tan wonde galle muɗum ina jangga tawi koto banggue en ligne ɗum ɗon noon ko caggal ndeɓe janggi lebbi jonɗi e ndeɓe ƴeewi noon jencude ndi ɓe tawi ko rewani e lawol jeyde Vox Populi nden tigui ari uddite ko yewti ko e ñawore mo ganduɗa ko gonnoɗo hoorejo Lides AF on woni hono Pape hono Lamine Diack jaafoɗon jaydewi noon ina wayno ko hojomaji tigui e ñawore makko mo ganduɗa ko Lamine Diack e wondi muɗum toon to Paris hanki ɗon noon jayde refti koye konngudi makko kanko Lamine Diack o wiide wonde ina wayno cellal ɓandam de ina jiiɓi mi sellani no fewi kono kam haɗata alhamdulillahi mbiɗen ɗo mi ari gam huccidde e ñawowo kono ɗum ko noon gadiɗo heeɗe tigui nden ɗon ñawore o wiyete ko Gabriel Dollé on ɗon noon Aissata ina wayno ko haali ko fuɗɗoraki tigui ene wayno no yiɗira ni wonande mo ganduɗa ko Lamine Diack saabu wiide makko de ina wayno o heeɓi tigui haaliss ummorade eɓe ganduɗa ɓe ko waɗoɓe dawrugol kono kadi e woɓɓe ganduɗa ɓe ko haaliss wannoɓe ko witti ko e dopage woni ƴettanoɓe poɗɗe ɓe ɗon noon ɓe o joopi ko athlète woni dogoɓe ɓen ɓe dowla russe ɗum ɗon noon no wiide makko noon gam tigui yibde fabade nguɗo goomu wiyetegu Lides AF sababu o noon wonno tigui koye an fayit manam tan wonno ko e yande no hannirta ni kono ɗum ko noon ɓiyi ko kanko Lamine Diack wiyete ko Papa Massata Diack taweteɗo ɗo e Dakar jayde wi noon ko mandat d'arrêt international waɗama makko manam tan kalto yiya yo jaggue jayde Libération nden ɗon jayde koye on alhaali arti ndewi noon ko koppereje kam woni financement de campagne électorale ɗo e leydi men Sénégal woni ko dossier o holliri ɗum ɗon noon holliri ɗum sagti kabaru o manam waɗi révélation on ɗon ko juge biteɗo Roy Beck e wiide makko noon ina wayno ko Lamine Diack darinoma ko yitti koye banggue combat politique woni haade dawrugol huccinde ɗum e Abdoulaye Wade kam e Karim Wade ko noon kadi tawi koppereje ɗe gummi koye agent ji russe ɗum ɗon noon rewa noon ko e ambassadeur mabɓe gonɗo e Dakar kono ɗum ko noon ɓe kolliti wonde kadi artudemo assise national hani e mouvement woni pelle sukaɓe ɗe o darnuno foof tan noon ko gam yidde wurnude mouvement makko kono kadi e to banggue dawrugol kono ɗum ko noon hollitama wonde ko l'ordonnance goto tawi kam tigui sakti ɗiɗo ko guuɗi hollirde wonde de kanko Lamine Diack o saaha hande omo moddi e oɗo alhaali no hannirta ni kono ɗum ine tawe hen Covid 19 e altine hanki o ndewi tan de ko altine ni bo wonat leydi men Sénégal sababu noon ko yimɓe tato hesɓe kañumen keddi hen saabi noon ñalawma hande o leydi men Sénégal yewti limore capanɗe joyo eɓe lime e capanɗe joyo e ɗiɗo heddiɓe o boros Covid 19 Allah yurmo yaafoɓe jayde l'observateur addi nden ɗon jayde ina wayno arti koko yewti ko ha joni e banggue goɗɗo ɗum ɗon ko nomination woni suɓeɗe ɓe ganduɗa ɓe ko wonnoɓe habdiɓe hanki to banggue dawrugol gonti yaadiɓe hande e banggue dawrugol ɗum ɗon ndewi tan ko polémique e banggue ha joni e nder landa mawɗo leydi ndi saabi noon ko artireɗe ɓeɗo ɓe ganduɗa ko darinoɓe hanki ene duka ene ƴetto ene mbiya biyoje bonɗe saabi noon ko mette mawɗe kay yiiɗum ɓe ganduɗa ɓe ko wonɓe nder Hollande Alliance pour la République woni APR mo hoorejo leydi ndi ɗum ɗon noon ɓe kolliti wonde de ko hoorejo Macky Sall woni koye heblanade sumgoji artoɓe guure woni local paaɗi arde kono ɗum tawte hen ko goɗɗum ko
ko tableau mo ganduɗa o kay ko site internet tawi noon ko ɓurɗo ha joni wawde yeɓede e nder leydi men Sénégal jande waɗi ko ɓeeto e nder lewru maydu ɓennuɗo ɗo ndu woni lewru mai ɗum ɗon noon ɓe mbi tan de ko coronavirus duñi Sénégal naɓe e yebde yoga e image uji ɗi moƴƴani woni nadde e site uji to banggue ha joni woni pornographie en jaafima to banggue konnguɗi kona ɗum jayde arti ko yewti ko e tolno rafi o hande e nder leydi men Sénégal di woni leydi tataɓire memadi e to banggue boros covid 19 ɗo e Afrique de l'Ouest jayde quotidien le quotidien nden ɗon ari ko e goɗɗum nde wiide ha joni koko lombino woni contrat ji lombiɗi hakkude Sénélec e Akile nder fedde nde ganduɗa walla nguɗo gomol ngo ganduɗa ngu kay haalu mum heewi hakkude muɗum e Sénélec saabi noon jayde ndewi ko Macky Sall de dartini oɗon compteur ɗum ɗon noon jayde ni sifo ndewi ko hoorejo Macky Sall bismima hanki jaggoɗo tambiɗo hono koppereje kam énergie woni to banggue kuɓam ko noonne kadi e kolaɗo kuuɓal présidence o ko noonne kadi omo ganduɗa ko gardiɗo AGE wondude e PCA hani omo ganduɗa ko directeur général mbo Sénélec ɗum ɗon noon e wiide makko noon kanko hoorejo leydi ndi ko yoɓe dartin kala ko fate banggue on ɗon contrat lombinoɗo hakkude e Sénélec kam e Akile ko jayde Soleil Dawri nden ɗon arti hande ko e nokkuji memaɗi to banggue oɗo pandémie covid 19 nde wiide ko PME woni tan ɗe gollorɗe ganduɗa ɗe hande o saaha gonɗe e caɗele mawɗe to banggue koppereje hani e banggue yidde ƴellitade gam golle ɗe ndewa e lawol kona ɗum ko tawta hen goɗɗum ko gasirde mission ɓe ganduɗa ko militaire uji wonnoɓe toon to Touba gam tigui ya yidde falade o boros coronavirus ɓe mbi noon ko nder lebbi ɗiɗi ene wayno de ɓen ɗon koninkoɓe mbaɗi consulté manam ɓe ƴeewi ko tolni e ujunaji jeenayyi o neɗɗo toon to hôpital mo campagne darnoɗo toon e nder balɗe joyyi toon to wuuro teddugo ngo hono Touba lamorgo mouridisme ko wona ɗum ina tawe hen toɓo adingo baade ñar toon to diwan mbo Matam jayde ndewi noon ko ndungu ngude fuɗɗima toon sababu noon ɓe keeɓi ƴiwonde mabɓe hanki subaka ƴiwonde wande fayida no fewi jayde enquête loski ana aɗa andi komi demo yowni wawa wonde taw ɗum noon jayde enquête Aissata ene wayno ari ko e manifestation woni seppo gam tigui haɓade e racisme manam leñamago jayde wi noon ko tempête Floyd ɗo tigui e Dakar manam tigui hono gonɗon seppo ngo ummaninode ndangal windere nde yettima ɗo tigui wuuro lamorgo ngo Dakar ndewi noon ko déclaration de Dakar woni wuuro lamorgo ngo ɗum ɗon de ko gam yidde ha joni erade windere nde kala nde kay wattata hakkille muɗum ha kay takto aduna o kono ɗum ko noon ɓe koliti wonde ko cérémonie gam yuɓɓinde on ɗon hommage ma waɗe hande sa waktuji sappo e jeeɗiɗi ɗum ɗon noon ko toon to mémorial Gorée toon to Almadi ɗum ɗon noon Alioune Tine suuti konnguɗi joom Africa joom e wiide makko noon o saaha ala koɓe paadi so wona konnguɗi hoorejo mawɗo leydi ndi Macky Sall haala e on ɗon haali haysino tawi ko tweet tokos manam de ko message to banggue bindol gam tigui o ñiŋa walla ni o wasa yonnude ko wiyeti ko e ngo wargo musgo kono ɗum ko noon ɓe garti kadi liste ɓe ganduɗa ɓe ko signinoɓe ko wiyeti ko e pétition gam tigui kala ko fate banggue hono mette kam ha joni e caɗele pawteɗe ɓaleɓe ɗe gasa ha laaɓe ceer e nder windere nde jeyde stade uddoto dama ko noon tigui ko jour uji ɓurɗi cherde e nder planète o woni e nder windere nde kala e kuuɓal Mané e Sarr kañumen o saaha hande ene tawe e top 100 manam tan yimɓe ganduɗa ɓe ko jour uji temedere fettoɓe windere nde ɓurɓe ha joni wawde yoɓede kono kadi ɓurɓe tidde to banggue coggu kono tan de ardingol ɗon doggol temedere joueur ko ɓiɗɗo France najo kono Kylian Mbappé kam tigui ardi kono ne kadi Mohamed Salah kañum ardi ɗo e Afrique Sénégal najo hono Sadio Mané kañum ari 7e position caggal o ganduɗa ko Égypte najo hono Mohamed Salah Neymar kañumne de suuti konnguɗi fewde ɓe ganduɗa ɓe ko yimɓe muɗum woni ɓe fettiti toon to Paris Saint-Germain so wiide makko noon ala ko woni yiddam e oɗo saaha so wona ruttade toon to FC Barcelone to gumminomi toon to FC Barcelone ni ne wayno ɓe duttima e entraînement to banggue collectif woni de gollodirde e on ɗon entraînement Messi noon ene wayno ko wini oɗo henna ko o tawtortaki guddidgol on ɗon Liga hollitamde wonde omo heeɓi gam tawtorede ngol ɗon puɗɗitogol kangol wadde ñande 1 lewru walla ñande 1 tigui sen jumani lewru nduɗo ndu gonɗen kono ɗum ko noon hollitama wonde ko mette kam e musal ɓerde heeɓi mo ganduɗa ko Brésil najo hono Thiago Silva caggal nde o serti e club Paris naɓe o hono Paris Saint-Germain ko ɗum ɗo wonno ko tonguno ɗen e roɓine men jayde jeewo subaka noon tigui Amadou udditen ko eɓɓore wonde kono haade ɗum ɗon Amadou aɗa andi ndema ma hankkadi fawaki dow ma fawi koye téléspectateur uji soɓe goppima lawol nan ɗon sa woppaka hedditoɗo jiɗa weɗi guesam ba ko ɗo ko ɗo effectivement joni kam ko ɗo sa jabbiɗo wonde fuɗat ɗo
nata ko kayitaji ko ɗo tan awdu nangu ko ɗo en tout cas watte yo mbatten hakkille kam mbiɗa jogui guesa te kon poɗɗo lewde kon poɗɗo tiwa fuɗi fittude sabu ndungu toɓi hanki mi yiƴi wonde vraiment min fof mi weltini mi tawi ndeke yarambu dal ɓattima tan Aissata Dal Amadou jewnuɗa ko yummum to haram kono noon gare tan koye banggal gongal Amadou faade tan eko ganduɗa kañum toon to diwan mo États-Unis hande ko toon fait divers meɗen fayi e banggue ko ganduɗa heeɓi toon oɗo ɓiɗɗo gorko biyeteɗo George Floyd woni ɓalejo mo ganduɗa ete waasi fittandu muɗum e juuɗe daɗiɓe toon to États-Unis woni ko ganduɗa noon Amadou surti haala surti probléme aji kewɗi ganduɗa seppoli waɗama eko way noon hayso tawi seppoli ine wattino e nder États-Unis ngoɗo seppo kam woni ko ganduɗa kañumne ma jeeye e nder histoire mo États-Unis kono kadi histoire windere nde foof ɗum ɗum noon kanko mataw o nanguirano tan koko wayno phobie ko wayno Amadou haw waasi hen fittandu makko so tawi tan eɗen garta e rappel seeɗa ko tagno George Floyd fawanode juuɗe ha waasi fittandu muɗum Amadou artude seeɗa caggal andinde yimɓeɓe racisme woni leñamagu wona joni fuɗɗi e États-Unis kono kadi en ɗamini wona joni wona ɗo haɗata e dowlaji dentuɗi kono ene waɗi important so tawi ko wayni waɗi yimɓe fof cuuti konnguli kaala hen eɗen gandi eɗen paadi guila ñanden en kaalino e nokku goɗɗo mbiɗen wonde eɗen paadi konngudi hooreɓe leyɗele ɓaleɓe e Afrique naaɓe kadi joom pelle e tambiɓe kala ko yewti hakke bani adama kono noon ko yewti ko e racisme toon dowlaji dentuɗi ene wayno fuɗɗima ko wiyete leñamagu guila e kitali ujunere e temedde jeeɗiɗi woni 17e siècle no fulɓe mbiyata hono sappo e jeeɗiɓiire to banggue niwire woni niwire sappo e jeeɗiɓiire ɗum ɗon noon fuɗɗima toon ko ganduɗa ko nokku gonɗinɗo jaɓɗo kadi aussi racisme hono racisme ene woodi tawi ko waɗeɓe saabu nden on saaha noddirteɓe e hono noddirteɓe américain noddirteɓe e hono ɓen ɗon yimɓe ganduɗa ɓe ko indien ji wonɓe toon e mexique ji e ko way noon e Afrique naaɓe ɓe ganduɗa ko ɓaleɓe guuri goɗɗi ɓe keɓano fartange ko wayno hokkede droit de vote onon kadi e to banggue ñawore e to banggue jangde e to banggue transport ɗum ko kitalɗe kalɗe ɗo ɗe 1700 fayi ha 1960 ɗum ɗon noon ko hunde ganduɗa eɗen gandi ɓooyi donc noon nde ɗum ari omo ganduɗa ko rewino ɗo henno ko wayno Martin Luther King rewino ɗo ko wayno Malcolm X rewino ɗo henno ko wayno Mohamed Ali rewino ɗo ko wayno Elijah Mohamed ɓeɗo foof darinoma gam yidde haɓaji racisme kono ala ko gasi haysino tawi usima artude tan ko ɓuuri yewde tan sen ndiwi en garti e George Floyd mo ganduɗa ala foof ɗo haaɓino ni ko yewte banggue ɓaleɓe en tout cas ko feeñi kono noon no wardani woni ko muusi windere nde imagine to neɗɗo haɓɓete juuɗe caggal jomum hippo e on saaha police ji nayo ene daari goto faw hofuru muɗum e dande jomum hippi fodde 9 à 10 minutes hojomaji jeenayyi ha hojomaji sappo ha jomum seere e fittandu ko adi foof ko wargo sofgo ɗum ɗon ko hunde adinde en jonnani en ñiŋi kono ha ɗum ko ɓuuri ko yodde ko seppo ganduɗa ngo rendini ɓaleɓe rendini woɗeɓe de Londres ha toon to France e toon to Belgique e ko way noon ha toon to Chine e ko nandi hen donc noon gam ñingde ngoɗo wargo kono kadi ko wargo ganduɗa ngo hono seppo muɗum meeɗani yeede so wona e wargo Martin Luther King ɗum ɗon ne kadi aussi wonno ko 1968 woni tan ujunere temedde jeenayyi capanɗe jeegom e jeetati yidde wiide so tawi Dakar hande notime gonɗon e rango ene wayno ko hunde fonde wonde haysen tawi en jiiri ɗum ko tarde ko hunde tardude no fewi saabu ko maayi fewde hande ko hanki waɗi jonte ɗiɗi ko wara donc guilden ko hande presque Dakar umonto kono ha joni ɗum ɗon ko hollirde wonde solidarité kono eɗen paadi hooreji maw leydi ndi noɓe mbiri ni nde haalata hen en même temps yo ummo ɗon o wawa noddude mo ganduɗa ko jodniɗo dowlaji dentuɗi o waɗano leyɗele kewɗe mbaɗi ni gam haalde namdo e ko yewti on ɗon fannu kono ɗum Aissata gam uddu tan jafoɗa koko yewti e holko seppo ngo jibini ko heewi ngo jibini nangude ɓe ɓe ganduɗa ko police ji tawnoɓe adana ɗo kanko barɗo wiya wonde ko barɗo tawi alda e teyaɗi joni noon caggal muɗum de seppo ngo wuuli o wiyama wonde ko teyɗo e on tuma o jaggama dariɓe ɗo ɓe kadi aussi hono police ji kañumen ne jaggama ɓorama kamɓe kadi o saahaɓe ne dumbirɗi goɗɗum ko ɓuuri hen wadde mante ko ɓuuri mantanade ko on ɗon police mo Minneapolis woni ɗon ɗo waɗa ɗo on ɗon commissariat ittama waɗama démantelé donc ɗum noon fof aussi ko seppo ngo saabi ɗum ko noonne kadi waɗi fayida no fewi
tout cas onon bangi hasin tawi ko no fuɓe mbiyata ni ko ma feere bona ene feere moƴƴe non tigi Amadou aɗa andi gawɗo seppo jibini ko ganduɗa hande ko peewal wonko fewndi ko ganduɗa heewi ɗum hollata hande ko wayloji ganduɗa dañe aduna o saabu hande so yeehi ha seppoli kewɗi waɗama toon kono ala ko jibini kono goɗo seppo ganduɗa ko aduna o foof hande nangodiri hen kamɓe fof ɓe mbi ko ala ɓe kolliti caggal ko ganduɗa kañum woni racisme hakkude waɗeɓe e ɗum ɓe ganduɗa kamɓe goni yette ɓaleɓe caggal ɗum ne Amadou États-Unis woni wuuro ganduɗa yete hande hayso woodi ɓaleɓe keewi ko waɗeɓe ɓuuri toon hewde saabu so yi ha so temedere jettuɗa fof ko timmi 92 walla ko ɓuuri ɗum hande ko waɗeɓe aɗa andi ɓen ko waɗeɓe ɓuuri toon kamɓe kadi ɓuuri toon doole e kala ko ganduɗa ko heewi toon saabu hande Amadou won banggal ganduɗa ɓe bonni hen haqqillaji yimɓeɓe foof woni to banggal drogue woni to banggal ko way noon kala bone baɗɗo hande ɓe kollirta ko ɓaleɓe hay soɓe mbaɗa woni émission ji saɗa ƴeewa Amadou ɓurata yiide ko ɓaleɓe ɓe ɓurata nanguede ɓurata fawede juuɗe so ɗum ɗon keewi aɗa yeeɓa ɗum cikkata ko hande ko ɓaleɓe tan goni toon wadde boneli waɗeɓe mbatta bone wadde so ɗum ɗon addata haqqillaji ko jiiɓa ɗum ha so ɓalejo warama hande mbawa darade mbiya mahalla ko ɓaleɓe ɓe mbatta ko ine boni kamɓe gone drogue kamɓe gone ɗum ɗum ɗon ni Amadou ko feere ganduɗa kamɓe waɗeɓe aɓe mbaɗa ɗum peeje e nder mabɓe ha ɓurde bonnude haqqillaji yimɓeɓe e banggal ganda kañum woni banggal ɓe ganda kamɓe goni ɓaleɓe surtout Aissata aɗa andi en teskaki en jiyan to banggue histoire walla hay seɗen en tout cas en jiyan enen to banggue koye men to policier ɓalejo wari boɗejo en tout cas en jiyani honon ni ko nanta warguji ɗi fof sa daari hande États-Unis e kala hitande ko tolni e 1660 ɓalejo ene mbare tawi holberɗoɓe ko policier wariɓe manam dadiɗo ɗum ɗo aɗa andi wona hunde yonde ponnoɗo rende so tawi ko on warata te ala ko ɓuuri wadde lorata hen so wona ɓaleɓe ɗum noon ko hunde ganduɗa nde moƴƴani te kadi ɗum ɗon ko chiffre mo ganduɗa ko officiel ganduɗa ɗo ko anda ko holto woni eɗen jiya ñande foof gueɗe baɗi ni eɗen jiya ñande foof mette baɗi ni ne pawe e ɓe ɓaleɓe ɗum saabi noon ɓe gummini nguɗo goomu witegu hono Black Lives Matter manam so tawi en mbaɗi prononcé no moƴƴi to banggue ɗemgal anglais ngal Habiba ba ɓinguel leydi jafoɗa mbaɗani ka anglophone no moƴƴi kono noon sen piiri ɗum e pulaar firti wonde ko gurnam ɓalejo walla gurnam ɓaleɓe ene jojji ɗum eɗen gandi ɓalejo ko Allah tagui ɗum boɗejo ko Allah tagui ɗum kono noon racisme o no wayi hewde hande États-Unis kadi États-Unis wona hay leydi gosiri ko leydi witendi ɓuuri jogade démocratie windere nde kono démocratie to ɓalejo haɗa jangde démocratie to ɓalejo haɗa ñawore démocratie to ɓalejo haɗa tellade hay bar nadde e restaurant jolde e bus eɗen gandi on démocratie vraiment ko poɗɗo waɗe remettre en cause kono noon kam eɗen gandi ko woni yeeso dande guiri so ɗum ɗo ni waɗe ene haasi mette ɗe pawteɗe ɓaleɓe ma usto windere nde saabu hande jiiɗen ko waɗeɓe ina tello ha damal ambassadeur joɗaniɓe Amérique e leyɗele goɗɗe ene mbaɗaɓe convoqué wadde firti ko message o sene jokki lancede ina haasi ko fayi arde ɗum ɗon gasa haalama noon tigui Amadou ma en gartu hen gongol so Allah lamɗo jaaɓi ko waktu o tan mataw ɗo joni yetti amen ɗum noon woni komin gaddannomon roɓɓindu jaydeli moɗon ko banimon debbo Aissata Ndiaye banum gorko Amadou Moussa Ndeye Fatouma Sali heɗen e banggal caméra o Allah jarama on jarama e kettugol e no jeeɓirton ha gongol so Allah lamɗo jaaɓi